bisimilla moɗon musidɓe fulɓe ɗo radio moɗon radio kabaruji radio fulɓe radio wimi mbimi e mbimami min gaddana on ɗo joni noon hono ñalande fulɓe waɗande to leydi Gambie tawi yuɓɓini ñalande nde ko dental bitegal dental fulɓe Afrique toon to Gambie taw noon ɗi tawtora ene tawtora e muɗum kadi hono kode leñol ngol to jaydiyankoɓe e to nalankoɓe sen kaali to jaydiyankoɓe mbiyen Sokna Raby Seydi mo radio fulɓe international se mbi noon kadi ɓe ganduɗa ko nalankoɓe leñol tawi kadi ko koode mawɗe hoodere ɓurde jalbude nde gandirɗen hono Baba Sadou toon to Cameroun tawi omo ardi kadi e nalanke mo ganduɗa kadi ko gana hono Hawa Pullo kono noon weltare kadi wodani en e nande sawtol makko tawi kanko Baba Sadou tawi ko ɗo radio kabaruji tawi noon ko e ballal musidɗo meɗen Sokna Raby Seydi joni noon kettoɗen Baba Sadou ɗo haalata ɗo e nder radio kabaruji caggal mum en gaddat golle mabɓe ɗe ɓe mbaɗi toon to Gambie tawi kadi eɓe gondi e nalanke meɗen mo Fuladu hono nalanke meɗen international mo Fuladu hono Ndongo Dara ɗum noon Baba Sadou o bisimilla ma e radio kabaruji. Ko min Baba Sadou Pullo gimowo mo leydi Cameroun emi keɗita radio kabaruji programme Cheikh Oumar Sall e leydi Portugal. Sare baba welayyam sare moy on yaadi ko ma yiɗumo ɓingel yaadi ko to yiɗima wara endama badada. ɗum noon musidɓe fulɓe on naniri noppi moɗon salminandu guiɗo meɗen nalanke mo Cameroun kono ko leydi ndi wiya kono ko nalanke fulɓe international Baba Sadou toon to Cameroun. Raby Seydi kelene Raby Seydi pultogo kelene Raby Seydi sudiko caniko deboko awara poore ala Yamu ko ɗume yamu kujero kom yamu bana yalli darina photo ɗo woodi a ɗiɗi jungo ma ɗume a yiɗi mi hokkama yeccam bari joni concert makko hawa goɓɓe assalamu aleykum waleykum salam on calminama on juurama jettama Baba Sadou musidɗo tedduɗo Ndongo Daro anen ɗo hannde leydi Gambia inchallah suudu ko cimban Gambia fof salminama bo kala inde mon yettoɓe mon ene gandi ene gari ɗo hiiro fulɓe Africa oui hitande fof hitande foti wadde min mi ari duuɓi tati hikka wonta duuɓi nayyi an ko hikka puɗɗiɗa arde an Baba Sadou première fois mais je suis content mi seyi machine warugo leydi Gambia mi andi ɗum narral ɗum nanguidiral juuɗe en jokken golle en Ndongo Daro enen ɓe woni yaroɓe ɗemgal pulaku yesso en kalden jokkodiren e waɗen golle goto ɓerde lamɓe e gonden dow yidde e dow narral donc on fuu monon yettama laaroɓe no vidéo leydi Gambie e leydi Sénégal leydi aduna fof to laare an fof Cameroun Nigéria fuu ɗum ko Baba Sadou gimowo mo Cameroun Ndongo Daro gimowo mo leydi Sénégal on yettama suudu ko cimban Baba Sadou ko tigi ko noon tigi Allah jarama an jarama min Ndongo Dara ji ɗo fayda on ɗo ko minen jippinima ɗo par ce que ɗo hande ko minen jeeyɗa ɗo mi jeeyaka nder Gambie kono ɗo fayda ko minen jeeyaɗo a ari a tawtori ɗo leydi Gambinnaɓe e Ndongo Dara ji foof mi mbino suudu ko cimban welcome Afrique foof nangodira wona hunde wotere nene goto baba goto min andi min kadi Ndongo Dara mi arani Cameroun mi hoɗoyo Baba Sadou inchallah toon mi mbadda hunde mawde ɗe ganata ko Afrique foof halta ɗum haala suudu ko cimban Gambie wi yo ko ton mi woɗa Guinée wi yo ton mi woɗa Sénégal wi yo ko ton mi woɗa jetti mbaɗi ha yettima Harab ha goram ba yettima Marab koɗana dunna mimin Ndongo baɗiri lamɗo o komi pullo ha goram
Sadio Pullo fulɓe en tinen yo jogiten pulaku men semtende woni pullo cuucal woni pullo sakiraɓe on nani no faali alo jarama Ok. O aray joni. Tigi Gambia. Donc hande ko pulagu rek. RTF Babasalu to ñanto pulagu. Hande ko pulagu tigi do e leydi Gambia. Donc onon ɗo inchalmina hay goto wata tigi ko lat nden ko hirde si Allah jaɓi mawon jippulagu kadi mawon jippulagu e doole. vraiment alhamdulillah rabbil alamin komi foti mi wiya min Baba Sadou mi welti e bandiraɓe ñaamo an fulɓe narre an fulɓe ɓaawo ɗum fulɓe yeeso ɗum fulɓe dow eles fu ɗum pulako woni ɗo pulako on jarama assalamu aleykum Sadou mo salminima miɗen no leydi kamɓe wari no leydi Sénégal Arabie Saoudi min calmini on min beltima e programme mo Allah addi ko A jarama. kadi minen mbiya Allah ɓeygo Assalamu alaikum bandiraɓe leydi Gambia hande ko en hoɗɓe leydi Gambia donc en calmini Gambia naɓe kadi kala pullo garɗo ɗo salminama e hoɗɓe ɓe eɓe mbiye bisimilla mabɓe ɓe gari ɓe jeeya par ce que ko pulagu nodda donc so pullo notima ɗo pullo nodda tan ene wayno ko ɗon jeeya wona koɗo ɗon ɗum noon ko enen fof ndendi ɗo eɗen ɗo wondi e sehil men guiɗo men Boubacar Baba Sadou ha toon e Cameroun en wondi Awa Gombe ha toon e Niger e ɗum noon ko mbawta tan ko salminde e Rabi Seydi o ummi ɗo ha e Kolda ko salminde tan e juurade e yettude bandiraɓe Gambie fof kala ko pullo woni mbimi e wimami fof salminama juurama yettama salminade guiɗo moon seydi moon bandiraɓe ɓurɗo andirede Diawo Dadi e mi salmini hono guiɗo am e ɓurɗo andirede Hadi Ba e miɗo wondi ɗo e kawam goto tokaram e Dadi Ba on to Sari Gougou jooɗi e ɗum noon mbawtude eɗen calmini bandiraɓe fulɓe fof Baba Sadou ɗumgol ema merci beaucoup seyo hande mi patɗam mi keewi e seyo diga dew hoore hande ha teppere par ce que bana mi haalani e jotta miɗo wondi ɓe bandiraɓe am musidɓe belɗum machine a yaha leydi ndi a anda kosigal ma meeɗay yahugo a tawa leydi ndi ndi pat ɗum yiɗiɗiraɓe ma on yetta correspondant radio télé fulɓe international ɗo e leydi men Gambie mi weltanima radio télévision fulɓe kala Rabi Seydi mi weltanimama kadi gambinaɓe fof kadi mbima bisimilla ma e olindade ma e hande ko an woni koɗa men hande kam mbiɗa anndi ma en jewtu fof kadi dennagal Sénégal naɓe caggalini fof ma mbaw gueɗe e dede men Amadou Traba kanko ko minen mbaɗɗata ɗo e yewtere dede min juurim Seydi Ba jamni mawɗum alhamdulillah mawɗum min beltima no feewi Rabi mbima bisimilla ma welcome welcome to the Gambia welcome to the show Abouba olindade ma pour le programme wonde boor ma mbaw heɗade ɗum noon saabi ha mbiɗen ɗum ɓoliddade ma te yewtere nde kadi ko yewtere mawde ɗo e nder leydi men Gambie kadi mbaɗowo koye moon jeeya ko ɓiɗɗo leydi moɗon ko Sénégal naɓe jeeya ko Matam kono ko ɗo Allah waɗi ɗo wuuri e nder leydi men Gambie fodde duuɓi nogas ene woni 24 years ɗum ɗon noon ko yettere amen tan noon ceerno men ceerno Cheikh Oumar o wi ko feɗe ndaji on ɗi fullo kala ko wawi yaltude ko balɗe te ko wonata koɗo so yawti han ɗon ko lamdo ko ɗum noon saabi Rabi an hoorema ko ɗo jeeɗa ɗo kadi ko leydi ma inchallah joni joni ok
abada